E innde Allah, jurumdeero, jurmotooɗo o, jettooɗe ɗe ngoodani ko Allah, jeyɗo binnde. Juulde e kisal duumingal yo won e koohooho men Muhammad, wona e koreeji mum e wondiiɓe mum haa ñande ñaawoore. Banndiraaɓe am tedduɓe heɗiiɓe yeewtere meɗen Dannga Nayeejo, jamma hannde kadi en ngarti, Allah rokki en fartaŋŋe waawde ɗum waɗde. Yontere ɓennunde nde ko haaju tan jaggunoo en seeɗa. Hannde noon yeewtere men ko nii sifori, ko hono ndaa nii mbaɗirten nde. Mataw mbiyen tan yeewtere men hannde, njiɗɗen ko waɗde yeewtere tawa ko khutba ko adii juulde taaske. Khutba taaske, so almaami ari ene waɗa khutba mum, enen hade nden tawde ko Dannga Nayeejo njogiɗen yeewtere nde ngannduɗaa sahaa sahaa fof koccinde koccinteeɗe ko faati e nguurndam men, diine men, e alhaali men fof, so hoccindaama waɗee e dannga he. Ndeke hannde yeewtere men enen ko khutba ƴeewaten, mbaɗen ɗum fuɗɗoraade juulde aroore nde, banndiraaɓe, so Allah jaɓii. So Allah jaɓii, ma en kaal nehdi ndi ngannduɗaa ko ndin juulɗo foti jogaade e o ñalawma mo ngannduɗaa ko teddungal juulɓe. Nde ngannduɗaa darde sunna nde, maanaa darɗe sunna ɗe, poɗɗe waɗoyeede ɗe, juuloyde nde, e waɗde heen moƴƴereeji, gila e layyaaji e ko Allah yamiri, nafde heen juulɓe, haɗde heen wone miskineeɓe, e foftinde heen miskineeɓe, na yoɓa juulɗo haa heewa e oɗo ñalawma garoowo, banndiraaɓe tedduɓe. Wonande mo heɓaani hajjoyde kay, sabu sirru ñalawma o, sirru goɗɗo o, ko ñalawma o, ko ñalawma gasnirde hajju. Ko poɗɗen anndude ko wonde juulde ko ñalawma weltaare wonande juulɓe. Ina ƴetta e moƴƴuɓe men wonde weltaare juulɗo fotaani yejjitidde juulɗo hoore mum. Ko juulɗo rokka salaade weemirde weltaare, sabu ko geɗe ɗe ngannduɗaa baddaaɗe e weemre hakkille, jettinooje kala tagaaɗo e waɗde ko yawti kaaddi, ko weltaare heewi ɗum waɗde. Ko adii fof, juulɗo o foti anndude ko wonde nde weltaare foti tan ko soggude mo e waɗde yamiroore Allah e ñalawma he. Sabu Allah wiyi ko faanditaake e yamirde ɗi layyaaji e juulde, sabu soklude teewu. Allah sohlaani teewu mo kirsaten o. Wonaa ni kadi ƴiiƴam ɗam ndufateeɗam heen ɗam, o alaa heen ko sohli. O sohli e men tan ko kulol Allah, jettingol en e waɗde layya o, faanditaade heen yamiroore Allah. Banndiraaɓe, so a nanii sunna ko fooftere neɗɗo gila ga aduna ga, ko ɗum saabotoo alaa fof ko mbaɗirta alaa e sago huunde, sabu tan yiɗde heen weleede yimɓe aduna ɓe. Fof mbaɗirta ɗum tan ko mbaawka, sabu ndaartude heen weleede Allah. So wayi noon, ma aadaaji ɗi mbaas yettinde ma waɗde ko a waawaa haa janngo juulde, ɗum na wontan ma caɗeele, banndiraaɓe tedduɓe. Hannde noon e ɗuum, yimɓe na ɓura ni sohlude teewu juulde e wiyeede dammuwol mumen na mawni, ɓuri mawnude dammuli heddiiɓe ɓe fof, ga wonde ko ɗum yamiroore Allah. Kadi banndiraaɓe, ko ɓuri haawnaade heen noon, ko poɗɗen anndude ko ganndo e majjuɗo fof, ngabbodii ndeen weemre, banndiraaɓe. Hannde, ko annduɓe men nafatnoo en to ɗuum ko, hay baajotooɗo na wii ma woto waɗ ɗuum o, a tawat suddiiɓe makko na ñeedi haa heewi. Kanko o jaɓataa jogaade dammuwol tokosol. Aɗa anndi ko yimɓe fof njiyata na waɗee ko, na satti ko ɓe mbaasata jaggude wonde ko ɗum foti waɗeede. Kono so a dañii million, banndiraaɓe, koddiren, a soodii dammuuɗe 10 e million mo njogiɗaa o, wootiri fof 20,000, a rokkii miskineeɓe njeenayo woɓɓe, gooto fof dammuwol, heɓii ko juuldi hannde. Ko ndeen ɓurata heɓde ko juulde yahatnoo ko. Ga soodde njawdi wootiri jaroori million, tawa ko aan tan gooto. Aɗa anndi, eɗen keewi wiyde aduna o na satti, kono fof fawi tan ko e jikkuuji meɗen. Won ko Allah haali heen, o wii, bonannde feeñii to dow jeeri e to waalo fof. To jeeri e to ndiyam fof, ko sabu ko yimɓe ɓe paggori juuɗe mumen tan noon feññini ɗe bonanndeeje fof. Maanaa ina faamoo e ɗum ɗo wonde yooro waɗi banngeeji ɗi fof, to maaje e to jeereendi fof. To maaje, ko maaje ɗe njaltinatnoo ko natti arde hannde. Aɗa nana awooɓe men njaha haa njagge e keeri maaje janane, sabu waasde yiytude liɗɗi e maaje men, njagge lore, ko ɓooyaani tan ɗum waɗi ɗo e leydi men he. Saabi ɗum ko ko yimɓe men paggorinoo juuɗe mumen e bonanndeeji. Ɗum tan saabi ɗum, goɗɗum alaa. Bonanndeeji ɗi gila e waasde yurmondirde, Allah tagri en mo yurmoo en, kono so en njurmondiraani e koye men, o naatataa heen. Waasde anndude foddeeji poɗɗi waɗeede, kanko rokkata fodde, kono noon so a huccanaani ɗum, o tottataa mo. Gooto fof laawol ngol tagraangol, kanko Allah, omo newnani joomum yo huccan ngol ɗoon laawol. Gadowri gaane, banndiraaɓe, ko kareeli, kareeli ɗi ngannduɗaa hay haɓooɓe ɓe ni nganndaa ko renndini ɗumen. Sabu so ɓe ƴeewdiino ko ɓe kaɓata e dow mum ko, e ko ɗum waawi bonnande ɓe aduna maɓɓe, tawde kamɓe kam ko aduna tan ɓe njiili, aɓe mbaawno waasde haɓde, banndiraaɓe. Kono ɓe nganndaa ɗum, aɓe kaɓa e dow ko ɓe nganndaa ko holɗum. Ko noon ne ñabbuuli, ñabbuuli ɗi en nganndaa to ngimmi e holi ko ɗi njahata. Aɗa sikka e nder heen ni na woodi jogiiɓe haaju e baygol ndi aduna mo ngonɗen o. Ɗum fof noon, banndiraaɓe tedduɓe, yaniri e men tan ko no mbayɗen yeebaade nguurndam men ni, banndiraaɓe tedduɓe. Banndiraaɓe, juulde jeyaa ko e ñalɗi weltaare ɗi diine o waɗani juulɓe. Diine waɗaani hay dara e men ko waɗanaani ɗum sarɗiyeeji no foti leloraade. Damborɗi men, inɗeeli men, ñalawmaaji ɗi mbaɗirɗen teddungal diine, woni heen ko teddinira Nelaaɗo, maanaa ko mbiyeten mawludaaji, ko noon ziyaaruuji fof ina jogii no fawtori, no ngannduɗaa ko noon fawirtoo, noon foti wonirde. Aɗa anndi ziyaara won ko yahata. Ko dental juulɓe heɓirta e gooto e moƴƴuɓe ko diine mawniri. Fiɓee e ɗuum wonde kala hitaande eɗen ƴeewa rentude siftorde diine o e oon sifa, rewa e siftorde oon jiyaaɗo Allah. Heddi noon, banndiraaɓe tedduɓe, ko yimɓe ɓe hannde ɓurtini e ɗuum, gila nde won e men mbatti ƴeftude oon neɗɗo dokkaaɗo ngal dokkal iwde to Allah. Joomum en njejjita ko Allah rokkunoo oon ngal dokkal, sabu mawninirde ɗum diine o tan. Mbatta dokkal ngal ko oon jeyi, banndiraaɓe tedduɓe. Mbiɗen, banndiraaɓe tedduɓe, ngal ɗon dokkal ngal ngannduɗaa neɗɗo Allah o mo rokka ɗum, taw ummii ko to Allah, saabi o rokka ngal dokkal ko teddinirgol ɗum diine o. Yimɓe noon ƴetta ngal dokkal, mbatta ngal e hoore dokkaaɗo dokkal ngal, wonde ko kanko jeyi ngal, tawa ɓe njillondiraani e maggal hay dara e diine he. So ɓe kaala ko haala makko ɓe kaalata. Ɓe njejjita ko Allah rokkunoo on ngal dokkal, sabu mawnirde ɗum diine o. Ɓe mbatta dokkal ngal ko on jeyi, Woɗɓe heen ni haa koddira, hankadi oon waawi rokkirde dokkal ngal. Ko kanum kaari, kañum kaari heɓiri ngal ɗo dokkal. Yejjita wonde ko Allah rokkata ngal ɗon dokkal. Kala ko kaalata, kaala oon e ngal dokkal. Ɗum addani en caɗeele keewɗe ni, gila e diine men haa renndo men. Woni ko saabi gooto fof ne jaggi ko kaari tan woni ceerno. E nder heen, banndiraaɓe, njejjitɗen diine o ko kanum jeynoo dokkal ngal oon ceerno rokkaa. Sabu o moƴƴinii diine, o rokkaa ngal. Enen, en njiɗ diine moƴƴo, ngabbiɗen mo e ko rokkaa ko. Ko adii fof, ko neɗɗo foti anndude, ko wonde teddungal kam ko Allah jeyi. O wii e Qur'aana tedduɗo o, ko Allah tan jeyi teddungal fof. Ɗum ɗo koko adii tageede tagoore nde. Ko adii nde, ko adii alaa, no ceerno meɗen Seydi Hadji Mouhammad Saïd heewi wiide ni. Ko sahaa mo sahaa alaa, gila nde gila alaa, ko tuma nde tuma alaa. Ko aduna mo aduna alaa, nde hay huunde woodaani so wonaa Allah mo ngannduɗaa ko guurɗo, caasɗo. Allah mo ngannduɗaa ko kanum woni jooni duumiiɗo, hanki makko e hannde makko e janngo makko fof ko gootum. Kanko o alaa ñaawoore e ɗum ɗo ko nii wayi, ɗum ga ko nii wayi. Kanko ko gootum tan hanki, hannde e janngo makko fof. Kanko sahaa tan o woni, ko mise à jour tan haa timmi. Kanko o alaa baylogol, ko o sahaa fof tan. On sahaa fof noon, ko e mum ngonɗen e ƴoogde kaa ɗo haala, banndiraaɓe tedduɓe. Nden Allah wonnoo ko ngalu ngu anndaa, ngalu ngu ngannduɗaa anndaaka, o yiɗi anndeede, o tagi tagoore nde, o anndinii ɓe. Ko sabu makko waɗi haa tagoore nde anndi mo. Ɗum ɗo ko e hadisul qudsi o haali ɗum. Nden annditorde noon ko geɗal tagoore nde woni ɗoon. Nden Allah yeɗii en geɗal e ngaal teddungal, tawi ko Nelaaɗo, yo Allah juul e mum hisna ɗum, woni peccoowo ngaal ɗoon geɗal, fawaade e no Allah ñaawiri, e no Allah hoddiriri. Ngal teddungal noon, banndiraaɓe, firti ko gooŋɗinde Allah, wondude e timmale alliyankooje ɗe e annoraaji alliyankooji ɗi. Banndiraaɓe, o on sahaa nde ɗum feccetee nde, yimɓe ɓe ne peccii heen e pecce tati. Heen feccere, ɓeen nganndi won ko feccaa. Aɓe nganndi kadi ko feccaa ko, ko woni. Ɓe njehi ndaartoyde. Ndeen feccere e hoore mum, nde kaalɗen jooni, na fecci kañum ne kadi pecce tati. Heen feccere ne anndi huunde feccaande nde e haqiiqa muuɗum, memi kadi yii e jaati yenaneede. Wonde nde anndi ko feccaa ko, ko e ganndal yenaneede. Banndiraaɓe, so tawii en mbelaama, eɗen mbaawi wiyde haa ɓeydo ɓattaade faamamuya. Ɓe njii memi, ɓeen njii ko feccaa ko. Heddiiɓe ɓe ko ganndal yenaneede, ɓeya nan tan. Kono ko ɓe nani ko na laaɓi ɓe, hay sinno ɓe njiyaani, ɓe memaani. Feccere adanere nde fecciinde e pecce tati nde, ndeen ko nii wayi, banndiraaɓe tedduɓe. Jooni noon, feccere ɗimmere nde, ɓeen ne nganndi won ko feccetee, kono ɓe ndeerɗaani heen, ɓe ngondaaka ɗum ni, ɓe ndaartoyaani, waɗi ɓe keɓaani. Ɓeen ngoni faasiqeeɓe e naafiqeeɓe. Feccere taɓɓere nde, ndeen woni heddiinde nde, ɓeen kam ko tinaani ni won ko feccetee, ko ɓeen ngoni wiyeteeɓe heefereeɓe ɓe. Ɓe tinaani ni won ko wona e dow mum, ko ni tagoore nde, banndiraaɓe, wayi e ko feccaa ko, ko mbiɗen jooni, ndeen feccere woni kulol Allah. Ɗe pelle tati noon, fedde anndunoonde yehi ndaartoyde nde e pecce mum tati, e anndunde woƴaaka nde, inde tinaani won ko wona e dow mum nde, gooto heen fof heɓi e ko feccaa ko fodde sikke mum e Allah. Sabu Allah wi e hadis ceniiɗo, hadisul qudsi, "Mboɗo wonani maccuɗo am ɗo sikkata kam ɗo, walla ɗo sikki kam ɗo." Won heen mut e teddungal he haa laaɓi. Hay huunde e mumen heddaaki, so wonaa ina muti e to nder ko feccetee ko. So wonaa ina muti to nder ko feccaa ko e teddungal he haa laaɓi. Ɗum woni nelaaɓe ɓe e annabaaɓe ɓe e qutbuuji ɗi. E dow noon aɓe ɓurondiri geɗe, kono kam aɓe to nder fof maɓɓe. Rontiɓe heen ko gooŋɗinɓe ɓe e kala noddoowo fayde e Allah. Ɓeen fof na ndonti heen. Sikke alaa noon, laƴoowo waawaa fotde e cemmbungu ñande dogdu waɗi, banndiraaɓe tedduɓe. Martabaaji keddiiɗi ɗi jeyi ɗum ko juulɓe heddiiɓe ɓe, gooŋɗinɓe Allah e jebbiliiɓe e ɓoggol Allah he ɓe. Ɓe peccii ko heddii ko. Noddooɓe faade e Allah ɓe noon ko mutɓe e teddungal he, haa woni hay leeɓel heddaaki so wonaa na muti to hadara Allah to. Waɗi kamɓe geɗe maɓɓe fof na ƴeewree hadara Allah. Ko ɗum saabi Joomiraaɗo o lomtini ɓe e tagoore he. Aɓe mbaɗa heen golle Allah to yamirde ko moƴƴi, jamirooje makko, yamirde jamirooje makko, e to haɗde kaɗe makko ko boni ko, kaɗe Allah. Kamɓe ɓe keydi e yamirde e haɗde, ɓe lomtii ɗoon Allah. Aɓe njogii feccere nde Allah yeɗi ɓe e lomtoraade ɗum e dow leydi he. E hadiis ceniiɗo, Allah ne wiya, "Maccuɗo am seerataa ina ɓadoroo kam e naafilaaji haa mi yiɗa ɗum. So mi yiɗii ɗum, mi wonta ɗum." Ko ngol gontugol noon teskini. Sabu ɓeen ko jaatiiji maɓɓe ɗi muti e teddungal peccangal ngal ko, diine o dañiri ɓe teddungal. Hankadi ko wiyetee ɗo teddungal ko, ko diine. Sabu diine kadi ko teddungal, way kono wiyde junngo Demmba, ko junngo e Demmba, kono fof wondi. Ceerno Mawɗo wi, Allah na jogii geɗe e nder tagoore mum. Senaade woodanii mo. Kanko woni mawɗo, kanko Allah tabaaraka wa taala. Feeñiroowo e neɗɗo fof to martaba mbo jiidaa e mbo feeñiranta goɗɗo o. E mbaydi geɗe ɗe fof noon, banndiraaɓe. Eno ngootaagu makko muuyirnoo, eno hattan makko waɗirnoo ɗum. Kala martaba ari ko e sifa mum, e jaati mum, e alhaali mum, e golle mum. No Allah woniri gooto ni, gooto e ɗi martabaaji fof ari ko gootel to sifaaji mum, to golle mum, e to alhaali mum. Allah o seniima, o toowi, omo senii e dañde nanndo, omo toowi e ɗum kala toowgol. Waɗi martabaaji ɗi ne, o senni ɗi e gooto heen fof e won no ina hollira ngootaagu makko. Ɗi keewi, ɗi ceerti, kono kadi heen martaba fof senii e nanndude e goɗɗo o. To bannge golle mum, gooto fof senii e nanndude e goɗɗo o. To bannge sifa mum, gooto fof senii e nanndude e goɗɗo o to alhaali mum. Banndiraaɓe tedduɓe heɗiiɓe yewtere men Dannga Nayeejo, ko kaalen ɗo ko, ko ñeñal alliyankeewal ngal ina hollira e kala gootel e martabaaji he wonde ko o gooto tan. Te ngootaagu makko ngu ko seniingu, ngu hay gooto waawaa anndude no wayi. Hay sinno heen martaba fof na ayɓina e sifa mo jiidaa e goɗɗo o haa anndo, kono ngootaagu ngu seertataa. Sabu kanko ngootaagu makko a waawataa anndude no wayi. Martabaaji ɗi, hay sinno gooto heen fof ko sifa mum bannge, nanndaani mbaydi, nanndaani sifa, nanndaani golle, kono kam ko waɗata ko na yiyo, na anndo, na faamo. Njiyaa o na ɓawli, o na ranwi, o na raɓɓiɗi, o na juuti. O ko ɓutto, o cewɗo, ko ni Allah waɗiri. Gooto fof ko o feññini e mum ko, no o haajirnoo yo ɗum wayi ni, ɗum wayi noon. To konngol woniri noon, to muuyo, no o muuyirnoo yo wonir ni, kadi yiiraa noon, banndiraaɓe tedduɓe. So a anndirii ndaa ni, banndam, A ƴeewi ko kaalɗen ɗo ko e sifaaji e teddule ɗe seeremɓe ɓe ndokka ngam teddineede diine o, ɓernde ma sikkittaako, saka fittaandu ma na halkoo heen. Allah wi, Allah na rentini on hoore mum. O aaya noon na jogii maanaaji tati. Maanaa gadano o, Allah na rentini on miiccaade e jaati mum, saka mbiyon oɗon tawnoya haqiiqa makko, ngaddon keefaraagal. Maanaa ɗiɗaɓo o, Allah waɗi sariya yamiri heen, haɗi heen. Omo rentina on yande e ko haɗaa ko, e woppude ko yamiraa ko. Ɗum ko omo rentina on ɗum. Tati, Allah lomtini waliyaaɓe mum e fiiltaade e tagoore he, to reende sariyaaji mum e tottude sariya o no foti tottireede ni. Kamɓe waliyaaɓe ɓe to oon bannge, ko Allah ɓe keetiri toon. Wadde Allah na rentina on lorlirde ɓe, yeddude ɓe. Nelaaɗo, yo Allah juule makko hisna mo, o wiyi, omo wiya e hadisul qudsi, wonde Allah tabaraka wa taala wiyi, maccuɗo am seerata ina ɓattoroo kam naafilaaji, haa mi yiɗa ɗum. Mi wonta ko ɗoon yiilatee e habaaru he. Wonde Allah wonti maccuɗo mum. Wadde so a tinirii noon, jaɓ tan sabu reentaade Allah. Nelaaɗo, yo Allah juule makko hisna mo, ina wiya e hadisul qudsi, Allah tabaraka wa taala wiyi, kala gañanɗo kam waliyu, mi tintini ɗum yo heɓono hare hakkunde amen. Ina mofti e nder kaan haala noon, kala kettanɗo kam e waliyu, yiɗani kam mo, teddinani kam mo, sabu wonde ko waliyu am, mi heertana ɗum, mi waɗana ɗum e waliyu o, mi wadda ɗum e waliyu o, mi waɗana ɗum e waliyu o geɗal, kadi mi wadda ɗum e oon waliyu. Eɗen ñaagoo Allah, o seniima o toowi, woto jarriboro en ɗuurnaade waliyaaɓe Allah, ngati ɗeeɗo alaa ko ɗe kaalira so wonaa haa neɗɗo ɓeydoo heen tiiɗde, fiɓnde, daña naftoraade, so tawii kay jeyaa ko e yimɓe moƴƴere. Ko neɗɗo foti anndude noon, geɗe maɓɓe kamɓe ɓeen ɗoon yimɓe haalateeɓe, yimɓe mawɓe, ko yeɗeede jeynat ma heen. Ina hasii ɗo tawɗaa neɗɗo ina rewi e neɗɗo Allah fof, taw ko omo jogii oon ɗoon neɗɗo Allah geɗal. Ɗo tawɗaa neɗɗo ina ɗuŋi, ina rumtii neɗɗo Allah fof, ina hasii taw wonde ko alaa e oon ɗoon neɗɗo Allah geɗal. Ngati yeddataa ɓe so wonaa neɗɗo kaɗaaɗo, ko noon ne jaɓataa ɓe so wonaa gooŋɗuɗo, jaɓoowo ko gooŋɗi. Ko ɓeeɗo ɗiɗo tan ngoni yeɗaaɓe e maɓɓe, heɓooɓe e maɓɓe geɗal. Ɗum noon, kala nde njiiɗaa e hoore ma, aɗa ridda caggal neɗɗo Allah, a jeyaaka e makko, a alaa e makko haaju. Eywa, aɗa waawi gooŋɗinde neɗɗo Allah gooto mo ngonduɗaa o, kono woto jaɓ ɗum riddu ma caggal neɗɗo Allah goɗɗo, alaa. Teddin oɗo, gooŋɗin mo, yiɗ mo, ɓurnu mo e kala yimɓe Allah ɓe nganndunoɗaa, sabu aan ko kanko njaggitiɗaa. Kono noon, woto ɗum yettine e ruŋŋaade, e ruŋtaade neɗɗo Allah goɗɗo, sabu ndeen oon ɗoon to heedani Allah ɗo, to lomti Allah, to Allah wi ko keeɗe mum ɗo, aan aɗa waawi dañde ɗoon feccere, taw nde moƴƴaani e maaɗa, sabu ma ruŋtaade mo nde. Ɗum juulɗo woni ko rentata. Banndiraaɓe, haa jooni eɗen njokka e khutba men o. Mbiɗen ɓeen jiyaaɓe Allah noon, ko ɓe Allah eltani tagoore nde yo ngollu sabu ɓamtaare tagoore nde. E sababuyeeji ɗi Allah feññinirta ɓure e ko wonaa ɗum e tagoore he ko fof, won to o rewnata ɗum. Eɗen keewi wiyde Allah ne waawnoo toɓde gawri e maaro fof, o wiya yo en koccoy. Kono hade en mbaasde waɗde haydara, saabi o addani en fof, koccoyɗo fof heɓa, mo hoccoyaani fof alaa heen. Banndiraaɓe, kaalanoɗen ko alhaali juulde taaske. Ko yiɗnoode laɓɓinde jiyaara ko e ñalawmaaji weltaare juulɓe jeyaa, ɗi en potaani waɗde heen ko bonnata jawdi, sabu ko ɗaɓɓatee heen ko na naamndi ɗaɓɓirde barke, rentaade heen waɗde ko Allah yiɗaa, na rokka en ko heewi e ɗiin ñalɗi. Ko noon ne juulde taaske. Ko nii noon juulde taaske mbiɗen, kañum ne ko ɗum sunna, wonaa hay farilla. Jawdi naamndaani heen ndi wonaa ko satti, ko ɗum woni sunna o. Neɗɗo no foti anndude wonaa waawde, wonaa waawande hoore mum tan woni waawde. Woni waawde ko waawande banndum en tan kadi. Aɗa anndi bammbaaɗo o na heewi wiyde, mo wiyatnoo, nguurndam gertogal sattaani. Sabu koko waɗi e hunuko mum tan ƴeewata, ko waɗi e les, e hoggo mum tan ƴeewata. Waɗde ko ɗum ɗo rokkata en heen ko yiiletee ko, banndiraaɓe. Nde Baaba Ibrahima timtorgal men e o diine o, e ɗum ko ɓuri heewde rewi e makko, nde o totta on ñalawma nde, ko e sunnu wonno. Sabu wiyeede yo hirsu ɓiyiiko, sabu yamiroore Allah, tawi kadi ko o mawɗo, jaaɗo haa heɓi duuɓi ɗi o heɓnoo ɗi e on sa'a. Nde o fuɗɗii heɓde ɓiɗɗo, ɓinngel gootel gorel, kadi ɓiɗɗo mo ngannduɗaa ina jogii e needi e hakkilantaagal, haa wiyde, "Baaba, waɗ ko njamiroɗaa ko, tawde ko Allah yamir ma." Aɗa anndi on ɓiɗɗo wonaa ɓiɗɗo fof waawi wayde noon. Dañaa oo ɗoo ɓiɗɗo e ɗiin duuɓi ɗi o dañi ɗum ɗi, mbiyeɗaa yaa hirsu ɗum. Kono o ɓiɗɗo omo jogii hakkille e needi. Dañaa on ɓiɗɗo mbiɗen kadi e ɗiin duuɓi mbiyeɗaa yaa hirsu ɗum, ko huunde haawninde. Ko nii noon alhaali yaari. Waɗde aan so a wiyaama yo a ñemtin oon, dañaa baraaji, tawa ndokketeɗaa ko yaa ƴeew ko njawdi, yaa ƴeewir ɗiin baraaji ko njawdi, wonaa ɓiɗɗo, wonaa ɓiye. Holi ko ndonkataa waɗde, ko poɗɗaa waɗde tan kaaɗaa ɗoon? Ñalawma o ko njawdi layya, ko iidoyde nde, weltinde heen sukaaɓe mum e galle mumen. Ko ɗum tan woni ko woni sunna o. Ko wonaa ɗum fof, ko haa joomum bonna jawdi tan. Rokkude heen miskineeɓe e neediiji kaalateeɗi e saɗeeha, yaa yaadu e ɗiin ɗi, ko ɗum ɗo tan ñalawma o naamndi. Ko heddii ko, ko keewɗen yiyde e adunaaji goɗɗi ko, eɗen nganndi ɗum kam wonaa ko yaadi e teddungal diine. En njii e leydi men he, neɗɗo hetta wutte haa gasa, juulde nde ɓenna, hakke ko comcol ngol seerno e makko, tawa omo foti yoɓtude haalisaaji janen, o yeyta wutte o e prix maayɗo, pour o waawa heɓde wone geɗe nguurndam makko. Ɗum ɗoon naati e bonnude. Allah noon, omo yamiri yo en ñaam, kono o yamiraani yo en mbonnu. Eywa, ɗi teskuyaaji fof ina moƴƴi e neɗɗo o teskoo ɗum. Banndiraaɓe tedduɓe, jamma meɗen Bela, yewtere men hannde ari haa ɗo, mataw ko ɗo kaaɗaten. Min calminii, min njuuriima, haa yontere faande so hawre e weleede Allah.